Ano lele uddi buka? Non ko nder. Aya han mat. No jaaran min. Ko min tan goto woni galle ha majjani hondo. Ya hani ko. Joni bade mi hammi adde ya nyotolam gol. Yangara. Yangara. Nayi jaggu ɗo foɗɗo min abdel fof ɓuri hamma kala ngaari cottuɗa ɗum sa renani ɗum tan woɗon waɗi amadou mi heɓani ɗum mbanno mbawno ni waɗi min noon mi tottu mi tottiɓe ponɓe tottude fotɓe tottede tottama ko alam haaɗe mi heddima ala heddiɓe neɗɗo waɗi ko waɗa heddi ko ni tan goto fof heddi tallude ala mbiya o heɓani hande o kay Ada jam. Alhamdulillah. La ilahe illallah. Itu. Kabin ajar wala. Ya dik. Kalau sama di mana wala. La ilahe illallah. Ya di mana? Kalau sama di mana? Nanya di kalau pas ke. Dia. Kalau sama di. Ya di mana? Kalau sama di mana? La ilaha illallah. Bullawol faade hande nde so wiya juude fay hanke ɗe gasi ƴewñotalam ngol Notol ma yaay mi ngi notol a ƴewata ko an kollen ndi weekend mi di ma wala gis ndi ala binaare mi ngi notol ma an ko woni ko majjere ɗa ay dar man ko hippiti utta mo kippi hippiti utta jak majjere wona ne goppirno mami de ɓiɗɗo wona heɓi notol ma salli ala Muhammad ta wesi moƴƴi notol ma Allah ka moƴƴi majjiraɓe mo di